assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe, ene way kadi en garti e windande men hande on jii ɗeɗo alkule jangguno ɗon ne wayno ko del tan ɓeydi hen e ayna baali ɗo ko ɗo foof jangganoma koye yaahe kanoɗa ko del o ɓeydi hen ne wayno sa waɗi dani henne so waɗi dani henne ɗum ɗo wonno ba siñiije mimarak allif laam ha saqiru ara ha tongu piccuɗo nunarak yanara ɗo kannoɗa ko ɗeɗo karfeje sappo bindirnoɗa bismillahirrahmanirrahimi. Hande del ɓeydi hen e ayna baaliɗo piccuɗo o oɗo del rokkatma sa wiɗi winde alhamdu o yalta hen. Oɗo aynu sa windi rabbil alamina oɗon a omoni. Joni mbaɗen joni dani noon jokken bindol ngol so mbaɗi dani hen ɓe gari ɗo ayi clavier o yaltine clavier o jippinemo ha walla seeɗa ha bino wayyade ay allif nani ay laamo o nani ko ha tongu o woni hakkude o wiya ha cewɗo o jacce ko ha tongu o woni e hakkude mbiyamo ha cewɗo ay mim ari ay deelo o noon o moni ay alhamdu ay deelo o naati ɗon dettina seeɗa ay laam e laam goɗɗo e ha saqiru ay lillahi ari alhamdu lillahi dettina gadda ara o gadda bajorɗo o ay gadda allif e laam ayn dariɗo ara ɗon allif joyiɗo wawonde ɗo gadda allif gadda laam gadda jubriya o gadda nunrat ay rabbil alamina ayde rabbil alamina ay ɗo joni a windi ɗum e karfeje ɗe jangunɗa ɗe ay joni a windi rabbil alamina joni ko arrahmanirrahimi oɗo asar leston gasi oɗo arrahmanirrahimi rewe rabbil alamina gara mbattani gusta bindol ngol seeɗa ay ɗo moƴƴi ay rabbil alamina a joni bismillahirrahmanirrahimi nana dow alhamdulillahi rabbil alamina karfaji sappo e ɗiɗi windira woni ɗeɗo karfaji sappo e ɗiɗi ndendinɗa mbawɗa ɗum windude. Joni noon sen gari mbaɗen ni alluwal ngal lawol gotol beele ɗum wawa ay ni garen gusten ɗo ay ustimona ustima ayde ustima joni noon sen gari garen ɗo mbawen windude arrahmanirrahimi goɗɗo o allif laam ara ha tongu mim alif joyiɗo wawindade ay taƴƴo nunara ko arrahmani ari gadda arrahimi o allif laam ara ha tongu gadda jubriya gadda mimarak
arrahimi ari. Joni noon sen ngari mbaɗen dani yenne ara ha ɗo ƴetten oɗo gaddem ha ɗo gasi. Joni noon tawde en gayni ko mbatten ko guitten ɗum ɗo henne alluwal ngal wawa yiyade no moƴƴi. Garen ɗo ɗiɗo bindi garen ɓeyden ɗi ayde a faami. Joni so paami gayni noon garen mbaɗen ni ɗo mbaɗen ni natta nder mbaɗen ni ɗo gasi. Joni mbaɗen dani joni mbaɗani wona ɓeydima. Joni garen ƴetten ɗo mbaɗen ni ƴetten ga ha yetto ɗo ƴetten oɗo ngabba dow ga jalten ɗo gasi. Joni kan faje ɗe laaɓi cer joni. Selam kadi noon ɗum ɗo uste seeɗa gusta ɗo joni sa welama ƴetta ɗo ko woni ɗo ko mbaɗani mbaɗani yooɗa joni ƴetta ɗo mbaɗani ha ɗo ɓeyda bindol ha ɗo ɓeyda bindol ngol gasi dara ɗo ari ardi. Karfaje dowɗe kanƴe mbaɗani ɗe dowɗe mbaɗaɗe ni ngara ƴetta ɗiɗo mbaadi wona hen ɓoftina hoorema gasi. ɗo joni karfaje 12 gon dow ɗe kanƴe bindirɗa bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanirrahim. Ayde ɗum ɗo tan woni ko jiiɗa aɗa binde e deftere nde. ɗeɗo tan mbawata ɓallo haqqille ma o mbasa woɗɗinde haqqille o jiiɓoɗa. ƴette kuɗi mon e carneji mon mbañi ɗo janggon ɗigga. a saggoyi hen noddu en 00221 117 906 14 81 caggutoɗa. a saggani ɗum jinmi walla an keso jiɗɗo nadde o gara kalda sarɗeji ɗi belma naata yiɗa gacca ndeja ni foti. ƴette kuɗi e carneji mbañi ɗon janggon ɗigga. on jarama. Salam.